musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere fen jay ɓataake bindaɗo naasaande jeetati bowte hitande ujune ɗiɗi e nogasi ɗiɗi ɓatakuji men fatanno koye cellal ɓalli kala alhamisa hande noon jiɗɗen haalde ko laylayti rendo ha tenti laylaytol biyetegol tiktok ngol haade men yettade laylaytol biyetegol tiktok ndentinen koye men faade gueɗe ɗiɗi haɗe jetti tati jawɗe warde neɗɗo e nder galleji meɗen congélateur walla frigo an joguiɗo boutique ma walla e nder galle ma aɗa jogui sukaɓe walla ni an hoore ma frigo walla congélateur o ko puɗɗiɗo ñamtade aɗa pentiron ne fuɗɗi iwde ko batto wadde mas sa wawa sodde pentiramo ñifmo ha laaɓa wata wasde hoorema walla mbasa sukaɓe ma kalde juuɗe ma ɗe leppi memɗa congélateur walla memɗa frigo o masete teni so masima ko ɓernde o nangata so nangi ɓernde ma a gasat naata tarode ɓuftoɗa gayna juuɗe ma ne leppi tan jalta mema contact aɗa ñifa lampa ka joni joni jaaha juuɗe ma ne leppi nanga chargeur ma aɗa barisa walla nanga rollos ma aɗa barisa joni joni keddoɗa hen kura jaɓani ɗe gueɗe chargeur ma moƴƴani ne waɗi jaam kono ne yalta saɗa barisa jeygen yalta walla aɗa barisa télé jeygen yalta se walla aɗa barisa chargeur walla aɗa barisa rollos ma jeygen yalta rento joni joni duppa galle o walla gadda caɗele kala ɓoggol nattugol moƴƴude woto barise sa barisi taw fiile ngel yaltina peete seeɗa so rideau ne ɓatti ɗon walla traverse ne ɓatti ɗon kala ko ɓatti ɗon japat so jaɓi huɓɓat ɗum waɗi galleji kewɗi kuɓɓa wiye min ganda ko huɓɓi ɗum ndentoɗen no moƴƴi saabu ɗeɗo balɗe on tini to maɗi ɗo hedde bafulaɓe won jaltu toon aduna tawi ko debbo cowiɗo wona macci sukaɓe joyo yooɓi fittano makko congélateur jaaɗo ha waɗi rouillé woni jaaɗo ha waɗi ha koomi wona so yeehi ha pentiro fuɗɗi wiwde rento so juuɗe ma leppi woto mem sojjin juuɗe ma ha cojja kippita sa joom boutique ko mbawɗa wonde foof walla frigo ma walla congélateur watti masde rento so tawi ka jeeyo sa yiyani fof rento ɗum ɓuuri moƴƴandema wona ɗum noon koye kodduɗen koye jeygue ngeɗo nge kodduɗen ko nge halkata men ñande kala ɗum noon fulɓe mbi ko rentade ɓuuri safrade wona yo Allah won ballo toɓɓere nde jiɗɗen yaade hande seeɗa ko laylayto rendo woni tiktok réseau sociaux biyete tiktok o anduɓe ko deƴƴuɓe mawɓeɓe ko deƴƴuɓe ko noon kalata joomen galleji ɓe ken deƴƴuɓe ko nen kalata laylayti rendo fo so ndendi whatsapp nanɗo yimɓe ne kaala jamma ñalam wona facebook nanɗo yimɓe ne binda ne kaala jamma ñalam wona e laylayti goɗɗi kono hande laylaytol ɓurgol nefnade rendo men ko laylaytol tiktok laylaytol tiktok arno ko wallidde yimɓe sa yiiɗi ɓeyditorade gandal ka tailleur ka suka debbo ka gorko jaaha toon tappa holno neɗɗo waɗata feere ha ɓeydotoro gandal mum walla pinal to banggue on fannu ɓe jaltinanma découpage fo no mbatta wona walla ka jiɗɗo wattude defde laylaytol tiktok ɓuuri yawde e youtube ne teddi jaaha tappa vidéo ji mum jalta walla image mum yalta ɓeyditoroɗa gandal to banggue ndefu walla ka janggowo jarɗa ko oɗo fannu tappa addanma on ndin mbati wona addanma ndin mbadi mbawa heɓitorade gandal walla ka jiɗɗo darnude entreprise walla ka entrepreneuriat jiɗɗo darnude ɗum ka debbo walla ka so gorko aɗa yiɗi ɓeyditorade gandal ko ɗin laylayti rendo noon garduno joni noon cengdi gondi ne nder cengdi gondi ɗi ko won photoje won vidéo ngaji ne gona nder walla won goɗɗum aɗa wawi wadde nder dañde buse woni yidde andede joni joni e aduna e taw ko andirede tan mboɗo ñanto en mboɗo ama en walla mo lifa ɗemgal walla mboɗo waɗa gueɗe enen to banggue men hannde ko ɗum ɓurɗen yarude
kono TikTok ardi ko wallude hono no WhatsApp wayni jiɗɗo darnude entreprise mum walla jogiiɗo hunde nde yiɗi yeyde mbaɗa hen publicité mbaɗa hen numéro ma walla ka ceernajo yiɗi andede mbaɗa hen publicité numéro ma publicité ne moƴƴi sabu Allah subahana wa taala waɗini hen publicité aljanna ko ni way ko ni way ko ni way ha weeli eɗen ndewa Allah sen maayi jehen aljanna ko publicité kono so haalano jeygue no wayo haani aljanna o holno jeheten ɗon en ndewatamo ni wona ndeke noon firti ko musidɓe tedduɓe ko alay sago ganden kala koɓe pewni ɓe gaddi ko ma nafta en wona ha lebta men kono enen nanguirten ko ha lebtoɗen hen kersen hen koyen hen koyenen hen koye meɗen ɗum woni hande ko woni e TikTok o hande kala ɓiɗɗo pullo naɗɗo e TikTok sa renaki a hersat sa yi ko enen koye men ko mbatten ton ko ne hamni konnguɗi mettuɗi ƴattoje babiraɓe yumiraɓe image uji cofɗi kulɓiniɗi sukaɓe rewɓe yiɗɓe hankkadi ne andede jonjo sa yiɗi andede wona ni sa yiɗi andede janggo meccal mbawa meccal ngal ñeñña ɗum jalta e télévision aduna kala ne larma hande en ji sukaɓe rewɓe yontaɓe bismi hande e téléji taw jogui ko mecce mumen ko janggi ha keeɓe diplôme uji mumen en wonko mbawi soit ko wawɓe ñotol to banggue sifa hande kesamago argu ko styliste ji baɗɗi fayida ko yaaduɓe e jamanu ko ñootoɓe ko ferintoɓe e ñooti baɗɗi fayida wona walla firintoɓe ndefuji kesi taw ko jaadude cellal walla firintoɓe moori joɗɗi taw ko pewɗi walla haɓatoɓe xeesal walla jannguɓe banggue fannu doctoragal hakkiɓe won nokku ene mbawi wasiyade yimɓe nawe téléji jooɗo pindina yimɓeɓe bisme téléji ɗum woni hande base mo jeyata o kono base wona base tiktok wona base ñalla e TikTok mbala e TikTok ñande kala aɗa sooda t-shirt joɗɗo mbiya hande somi ɓori mboɗo t-shirt mi waɗi sukunam ndu ni mboɗo haalda ni kuccira darogal ha cikka faɗɗi yimɓe jinneji gara kuccira TikTok aɗa haala ɗum ɗon min ko perdinde hoore mum temps sa yano janggoyɗa meccal walla janggoyɗa bindol walla janggoyɗa goɗɗum c'est bien wona aɗa wawi français seeɗa walla goɗɗum tan aɗa sikka kadi a daɗi aduna o non kadi il faut sukaɓe rewɓe mbasiye ɓe ndento kala ko ɓesnata yo rento kala ko ɓesnata janggo sa yiiɗa ɓesgu ma domine rento saabu en gaare aduna hande janggo so tawi aɗa fiwi ɓiye yo yonte walla yo alɗoy Allah yon ɗum renan mo ndimagu ma an ko ndimagu ma janggo renatamo ndimagu nene ko ndimagu ɓiɗɗo nene so ala ndimagu ɓiɗɗo wa jogade ndimagu hande no foti ɓiɓɓe peri jeehi gonta arto haɗo no firto no foti acci gendi baaba no foti woni yimɓe jalti gendiji men ko jinnaɓe men saabi ɗum ndeke so tawi a woni TikTok aɗa yaltina terɗe ma aɗa yaltina ɓandu ma walla aɗa waɗa woni gueɗe goɗɗe janggo ka ɓesnowo on image o majjata haɗo no firto so naati Google o yaltata saabu son jeehi to Google sene porno kala kon meeɗa yiide aduna ma on jiitoon sukaɓe rewɓe hande taw ko sukaɓe rewɓe tokosɓe hakkude 18 ans 19 ans 20 ans 23 ans hanti hankkadi boomiɓe boomare bonde ɗo on image ma aduna firto o majjata kala nde ɓiye mawni tappi réseau sociaux tawa toon image yummum donc firti ko natta jogade ndimago janggo on wawi wonde ministre walla wona politicien mo walla won goɗɗum image on bonne photo makko yalte photo yummakko yaltine photo makko darne photo yummakko darne o boni kaade gurdam makko o nattata wonde neɗɗo ndeke so tawi ka debbo ka suka debbo so yiɗi jaara e duuɓi 17 so yiɗi jaara e duuɓi 16 ɓayde ka ɓesnowo miijo avenir ma miijoɗa avenir sukaɓe maɗa ndentoɗa oɗo réseau TikTok ndentoɗa ngol ɗo laytol rendo TikTok woto won tarodde ha haqqille ma ara min jeeyi téléphone am mboɗo jogui iPhone ne labti walla mi waɗi feere mi dañi iPhone ne labti mi ɓooro ha medro site ngos walla naggam ko coɗmi ko ne yooɗi mi ɓooro mi daro mi yaltin TikTok mboɗo hucciti hen no lifiranmi ɗemgal ni ne yooɗi walla no mbaɗiranmi ne feewi mi waɗirno mi jaggay ɗum e téléphone am mi moftirmi téléphone am min tan min e sehilaɓe mboɗo yeeɓa sehilaɓe rewɓe so gari gallamen min jeeɓa walla somi yeehi galle min jeeɓa ko ɓuuri hewde majorité o sukaɓe rewɓe ko noon mbaɗata walla lotto tarde waɗa ɗum walla ɗo ni piscine walla ɗon e nokku goɗɗo walla ɗon gonɗe noon foof mbaɗon gueɗe baaɗe noon mbiyon oɗon mofta oɗon jola ɗen joljole quoi taw ɗen joljole janggo ko ɗen jogori ƴeegnudon dinguiral ndentoɗe kene ƴeegna mon dinguiral ndentoɗe ko on joom en jinnaɓe moƴƴuɓe jalɗen koye galleji moƴƴi enen foof hay goto men yaltani e galle bonɗo woto bonnen koye men woto bonnen koye men enen pop ken ne haaɓe needi moƴƴiri tawɗen ko yummiraɓe men ko hellifaɓe ko moƴƴuɓe
ko rewoɓe Allah jokkoɓe en ɗam tawɗen babiraɓe men ko moƴƴuɓe tawɗen babiraɓe men kadi ko waɗɓe fayida joguiɓe galleji men enenne woto puusen rendo ngo woto bonnen rendo ngo calɗen konnguɗi coofɗi bonɗi jaltay ɓe kunuɗe men calɗen image uji coofɗi jaltay ɓalli men saabu hande sa naate ngol ɗo tiktokol a ancat ni hande hayko woni pulaku ala ko haali ko heddi yimɓe nan toon koko pusi rendo ngo koko fusi neɗɗo so waɗi ko fewani ƴette ɗum less kalde mum less mbajuɗe ɗum less jomum baɗɗo ko fewani o kadi yo jab yo nan kalɗo photo makko wonno vidéo makko wonno momte ha laaɓa woto mbaɗe partage moƴƴani kala waɗa partage wat partage ko moƴƴi kadi ganden kadi hay goto timmani Allah tagani timmuɗo enen fof ken ngakkaɓe haqqillaji goto men kala ne hangue e nder ñalawma so hawri noon e saaha mo kangueɗa o mbaɗa hunde nde aɗa nimsa kaddi gurdamma ene hefto kam ne heftoma an keɗiɗomi o ene wawi heftade mi yaha tawra tan min hoorem mi pikka ɗo kaaɗi seeɗa mi yiya hoorem tan haqqillam aɗa hocci téléphone ne langel mi filma hoorem mboɗa ama mboɗa yima walla mboɗa haalkino mi waɗa e téléphone am mi yejjitinana e téléphone am walla ni nana e téléphone am janggo mo cikkumi ko guiɗam taw ko gañam heɓa téléphone am walla mi holla ɗum waɗa feere ha heɓa on image walla on vidéo mi dañi probléme wonta chantage e dow hooram ndentoɗen ɗe gueɗe aduna hande o en gaare aduna mo ganduɗa guiɗo sehili wodani hoolo hoorema waɗ hoorema sehili waɗ hoorema guiɗo sa ronkani hoorema ganda kala mo dokkuɗa hoorema goɗɗo ma tawto e hoorema dinguiɗal bedda aɗa hoyi moni foof yo darnu koyɗe sirñino jagga ɓernde mum ha tiiɗa waɗa hoore mum guiɗo mum waɗa hoore mum sehili mum ko ɗum woni gonga en gaare aduna koko fulɓe mbiyata ko safara ma tan ko rentade safara ma ko rentade eɗen gandi whatsapp adino arde nde rewɓe hewɓe worɓe hewɓe mbeeji ha gurnamen ɗeɗi fusde ha hande won yaltuɓe oɗo whatsapp natata won yaltuɓe guure mumen gartata won ɗanniɓe gonta artu hankadi par ce que holɗum wonko jiyanteɗa hamnima ɗum so yalti ko ɗum jogori bonnoyde ɓesgu ma saabu Allah wi ko neɗɗo woto suurte awra mo jiiɗa o to waɗa to wiya ko yo suure saɗa juula suurmo saɗa loota mayɗo suurmo neɗɗo kadi hay saɗa looto e tarodde sari wima saɗa looto sari e hoore mum wima saɗa looto e tarodde ma an tan goto waɗa hay soko kilot tarodde ma de saɗa looto waɗa hay soko kilot walla mbaɗa hay soko sarbitel woto heddoro ɓandu ɓoldu e tarodde ma ɗum ko sari wi wona min wi ndeki ɗum foof ko ha cuuroɗa an hoorema e guite ma wonɗo adabul jima yamirani jimde terɗe de mum tan ne futtini guite ne laara kono noon an ya jiimi terɗe ma tan laara ha pota ha pilma walla goɗɗum aɗen ɗum ne ɗeɓi anade ko ɓuuri hen hewde majorité o hande ko sukaɓe rewɓe tokosɓe 17 ans 18 ans 20 ans 22 ans 23 ans tinnoɗe gaare janggoye ndefu gaare janggoye morol gaare janggoye tayiragal gaare janggoye jangue jeehe min cohli ko goɗɗum min cohli ko sage-femme uji normal min cohli ko infirmiére uji normal min cohli ko jottoɓe banque aji min cohli ko ittoɓe yaware rewɓe dariɓe taw ko yontaɓe labtuɓe janggo wonoɓe directrice wonoɓe goɗɗum ko ɗum min cohli kono min cohlani hande o oɗo tiktok momin cohli momin jeyata rew min cohlani ɗum wona ɗum cohluɗen gaare gustoɗen e ngolɗo laylayto rendo an yumiraɗo gonɗo e galle ma aɗa laara ɓiye ñande kala fiye jubbi mawɗi ene heeɓa nder suudu ne amane yirlo ene wullane luuka koye tiktok woni bettam ya bone naate an ya tan aɗa welti hen aɗa jalda e makko aɗa welti hen yomi yi ko waɗi fof mbiya yomi yi ka yititul aɗa laara ɓiyam de yooɗi ɓiyam de taw woni koye fusde hoore makko babiraɗo en nanɗon tan ne jooɗi ne merni ne deeƴi wondaka gurdam men fof gurdam mernade eɗen deeƴi tan en gondaka ha fusa dujjet holko kewi ko kaari imen ɗum waɗi ɗum no arde makko aɗa andi par ce que hol aɗa andi ɓiye nana jogui lippol téléphone a sodananimo ñande foof mo jogui connexion timmuɗo a sodananimo ñande fof mo change pantalon a sodananimo ñande fof mo change jubbi a sodananimo ñande fof aɗa yiiramo ka meeɗay aɗa yiya ñande fof yeeso ngode waklo ko poppotoɗo ko baɗo fof haajuma ala hen ñande o heeɓi bone fof perɗa kaake ɗum woni ko kalten ñande fof koma dañen bone tan perɗen kaake gurdam men ala fof mbaɗɗam juɓɓudi programme hunde fof nanguirɗum ko bolle puyɗe ken yeebiɓe ken welsidiɓe
bone waɗat tan peroɗen kaake. Ɗen kaake non jimmi yen nattu ferade, yen battu yiide ko arata. Sen batti yiide ko arata daroɗen paddoɗen hade yettade, mbasen ɗaccude ha yetto mbiyeɗen pero kaake. Ala, ngare moƴƴinen rendo men e weeyo men. Kala mo jiiɗen ne waɗa ko fewani nodden ɗum, kalnen ɗum. Sa yi neɗɗo waɗa tiktok ne waɗa ɓandu mum walla goɗɗum joguiɗo faɗɗo fewani, walla vidéo ngaji makko jalti, walla photo ji makko jalti, noddumo haala mo. Kono an hoorema kadi sa jaggi kadi a sari ɗum, walla an hoorema waɗi ɗum partagé, walla darima aɗa haala e laylay to rendo, yahata. Min mi heeɗima ɗo hen hanki jolfo goto ne haala hen holko wi. O wi kanko meeɗi o ɓooyi yiide terɗe baɗaɗe réseaux sociaux, kono hono ndeke tergal pullo bangal ni yodde o meeɗa yi. O haali ɗum koye ɗemgal makko, o sari o sari ɗum, o sari ɗum, waɗi ɗum partagé, badgol partagé bongol. Woto dokke demal gueɗe goɗɗe, saabu enen ken bagui danejo tal. Kala ko mbaɗɗen joni joni gakkine men, ndeke noon rentoɗen ndentoɗen rentade ɓuuri safrade musidɓe tedduɓe. Ha tenti noon ngol ɗo henna laytol rendo bi'etengol tiktok ngol. Kala bawɗo rentade rendo ngol way kono seyɗani ni. A joɗata ha ɓoyta mbiya min mi acci ɗum, min mi wonta ya tiktok, min kay tiktok mi woppi, mi harmini. Pina suba goto daña wutel gotel jongel tan ɓornoɗa tan haqqille maɗa, non fanmi waɗɗo vidéo tiktok. Mbaɗa vidéo tiktok aɗa yima aɗa nayo aɗa waɗani aɗa moosa, wonno hunde yonnata taw yettaki ɗon, moƴƴina mbajima a yettaki ɗon, fewninma taw yettaki ɗon, jiiɗo fof siko ni mbaɗa taw waɗani mbaɗa. Goo ko hoto, ɗiɗi aɗa perdetama, tati ko connexion ma. Ten tiktok ne bone connexion ha maayi, ne bone temps, aɗa perdatama, perda guite ma par ce que go a burlitat guite ma, perdatama. Cikka hoore ma ni an hoore ma on jaltiɗa aɗa yooɗi tawa yoɗani. Sukkaɓe rewɓe hewɓe hen dañi victime tiktok to banggue mbaɗa escrogagal e banggue leyɗe goɗɗe. Ha tenta ko wayno Cameroun, won woɗɓe toon soɓe jiiga hen sukaɓe men rewɓe walla goɗɗum, ɓe mbaɗata kamɓe ko photo ji tubakoɓe walla goɗɗum, ɓe natay ma e tiktok haaɓe coonma ha jara. A wayno ha finisogo ɓe nelduma 100 000 francs ko an gañi, ha cikka ko joomum woni ɗon, ha joomum heɓay maɗa photo ji ma goɗɗum, nawa yeeyoya google walla yeeyoya goɗɗum, walla yeeyoya makketaji goɗɗi, par ce que a cukalel dogel tosel a jibinani taw reedu ma ne ɗeehi, inɗima ne daari, jaafuɗon gueɗe ma ka forme, o nawma o yeeyoyma par ce que mo jogui photo ji ma fof, mo jogui konnguli mon, o nawma o yeeyoyma fof. Hande ne waɗi hande ko possible. Sa yi hande sene porno goɗɗumen ko yeeya, ko jeeygu. Won suka worɓe hande nanɗo ko dañi haalis, a yi pucci nanga cuula nde on ɓe portu ɗumen ɗo, ɓe funtu ɗumen, ɓe portu ɗumen, ɓe dawa ɓe yeeyoyaɗi vidéo ngaji 100 000 francs, 200 000, 300 ha 500 000 francs CFA. An keɓa gaɗa woya allele suuda ɗo woya terɗe ma jeehi taw kanko on jeeyɗo mon to ñama hen haalis ha heewa. Ndentoɗen no moƴƴi, Allah subahanahu wa taala walla en. Ko ɗum ɗo hen no wonno hande buuɗali men ngal jiɗen yettinde, ñaago yaafuye noon, saabu e gila aljuma ɓennuɗo en mbino lewru décembre nduɗo hankadi en dañata arde buuɗal yurmede, kono noon sikki ala so en jii ko wayni en kaalat. Saabu eɗen ndewindo fof, wonno ken haaloɓe en jiiɗa haalde ko en ganda, eɗen ndewindo fof, kala laytol rendoɗo ngol woni eɗen ndewindo. Gaynako noon rewinto, sa wi ka gaynako, ka kaalowo, jiɗɗa ko yo en peew, yomi few min hooram peewen, ko weeɓani ko, kono alay saago en ndewinto. Ngol ɗo laytol tiktok kongol denorol ɓurgol bonde deneri, ngol salti e calti layti rendo ngol yaari banggue angol a jibina tan dene ɗe moƴƴani, buudi ñawɗi ɓoli ngol jibinta. Ko ñawi ɓoli woni toon, koko boni tan woni toon, yo Allah faabo. Tene pourtant ko laytol ɓurgol wawde ƴellide neɗɗo joni joni to banggue dañal, to banggue faggudu, to banggue business, tawa yarani to banggue maal. Sayri hen to banggue boneji ɗi ɗum taw woni toon. Alay sago ndentoɗen no moƴƴi, Allah subahanahu wa taala walla en. Ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar, ketki malaki jam.